bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun ko welema mawɗo hande joɗɗodade ɗo en e mawɗo Abdoulaye Samba Sy e yewtere men wiyetede renko taw ko e WARAANGO-TV ɗum noon ko ardi foof hade men e fuɗɗade yewtere nde mawɗo Abdoulaye Samba Sy calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗoɗen nadde tigui rigui e bundi yewtere nde eyyi assalamu aleykum oɗon bandiraɓe moni fof mi salmini ɗum inde muɗum e yettode mum caggal Abdoulaye julde nere sallllahu alayhi wa sallam en calmini ɗum fulɓe fof mi weltima kadi invitation mbaɗɗami o e WARAANGO-TV e weltare wonde men ɗon noon minda inde ni haali joni inde woto renko noon ma après ma tottinam ɗum renko woni face à face kuccodiral yesso e yesso ɗum noon bandiraɓe on calminama e calmini ɗum fulɓe mawɗo Abdoulaye ko welema mawɗo bismadema ɗo henna saabu so yimɓe sene kala nalankagal fotani diwde on nde tawno onon nde puɗɗiɗon hen nde ko law te on saaha wiide ene wona nalanke way kono wonnode julɗo ha ɓooya mbiya aɗa woppa wonde julɗo aɗa ƴetta diine goɗɗo tawi neɗɗo wi ne wona nalanke hunde foof e caɗele ene wawi dañde hen e banggue leñol muɗum e banggue hoddiɓe e banggue yaadeɓe e banggue enɗam ko onon gadi e dingiral ngal woodi no mbaɗɗon ha ɗahri ha hande sukaɓeɓe mbawi arde ene mbaɗa hen ko mbaɗata hen ko mawɗo Abdoulaye so tawi a campanatno min nalankagal nden communication ala radio ji ngala télé ji ngala ha transport no ɓuuri yawrude ala téléphone ngaji ngala kono on mbaɗi feere ha mbaɗɗon imposé koye moɗon yimɓeɓe foof gandi on e aduna Allah o gandi on e sous région gandi on kala ɗo poɗɗon andede yimɓeɓe gandi on holko wonno peeje moɗon e hol stratégie lelnude ɗon ha yimɓeɓe gandi on te nden média no wodiri hande ni wodani eyyi ɗum Allah jarama ko kalɗa ko ɗum haala mawɗo woni ɗo mbiɗen de min tampino feewi ma haade amen darnude woni hade yimɓe anndi min ko wiɗa ko nder média ala e dara ko radio goto wonno woni RTS e nder on saka sa ƴeewi minen nder ko wayno moɗal sadde hen foof wiye Ndiayen ɗamum oɗon jayino gona hande italie so gona France ko ɓen gonno mawɓe ɓe kamɓe fof gonno ko tubaji jom fuɗi ɓe jeeha ɓe pour non eɗen gona tubaji jom fof kadi fonude fof meɗen banggue ɗon ɗum ɗo fof ko jibinande foti hankkadi noon min gone hawrude caarɗo min kawri ɗon heddi on ɗon min koti wadde joni pour min gande min bari wattude jimmi e arde e kumba men ha yo mbaɗa men kadi koten fof en min mbaɗi ɗin jimmi min jeehi radio min mbaɗi enregistré nden noon yaade radio o weeɓani wona noon fof spécialité ala ha min mbiɗo pullo nden ko jofɓe tan gonno toon e dogonankore ɗon kam goni ko min puɗɗori pour yimɓe mbawa andude min rek jimmi mbaɗi celtude arde e kumbam ha yo mbaɗa gare koten fof fota to mi yewni min naati hen ha yimɓe mbatti mbi tan holɓe sukaɓe holɓe waɗoɓe ɗum ni min goniri hen Oumar emin jara sese ha min ɗi joni noon en mbaɗi radio en puɗɗima nanede holko heddi ko naten guidiram ɗen ɗon noon kadi min gonɗi cinéma gonnoɗo Thiaroye to rayɗo Thiaroye ɗo o heelama joni ɗo ɗum gadi wadde programme on cinéma min gadi wadde programme yimɓe gari no fewi bo mbinono min ɗum ɗo no woodi sukaɓe wawi ni no gooni ɗon min puɗɗi yettude ɗuma minon mbiɗo min payi aren fode dow suba e juma woni hannde ɗo ɗon kadi min woni deuxiéme programme ɗon hankadi mbiɗen puɗɗi andude hol minen hankadi noon min si wadde programme min weeɓani noon par ce que nden minen fof min jibbotono ko samedi dimanche min kawata Thiaroye ɗo min mbaɗi histoire amen hankadi min naali en gaddi yimɓe seeɗa naali seeɗa seeɗa kono wona hunde welnde kala namnoɗo heen ma porsa naata kono jinnama kaɗan surtout sukaɓe rewɓe so ara ko tamtere mawde pour min keɓa ɗum ko Thiaroye ɗen sadde men nden caɗele mawɗe min mbanno ko heɓde minen donc ɗo min puɗɗi andude min puɗɗi andude min e kadi min commisaki noon taw yaade tan won lambaji mawɗi ɗi min commisaki eyi ɗon noon hankkadi noon caggal ɗum noon woni nana kon wonɓe fuɗɗiɓe yaltude woni ɗon Ndiayen ɗiɗi yaltude Fadal Aissata en fuɗɗi yaltude eyi ɗon hankadi ɓen noon kam ɗon noon gartan commissaire programme uji mawɗi mais hankkadi noon ñamde kadi tuusi ɗum kadi nagate hakkude dingal ɗi min natire hakkude dingal ma voilà ko winatiɗon e hakkude dingal ko noon ɗen peeje ɗelɗon ha yimɓe gandi on kono soko tawi ƴeewi on saaha kalis hewani no feewi kadi sa ƴeewi onon ɓe ɓe ganduɗa ko onon goni hewɓe wonɓe e nder groupe aji moɗon ɗi mone moom foof ene jogui liggey mum ko wona nalankagal ngal so tawi a ƴeewi e ley nden on gonano yimɓe haalis holko wonno tan motif gaccuɗo nalankagal caggal nden haalis hewani kadi on kaljaɓe kalis no feewi no kala ne jogui liggey muɗum
ko wurtu noon hen exactement e wurtu noon nemo ɗemgal ngal Oumar wurtu noon nemo ɗemgal ngal miji tubaji no goori tubaji joolaji tubaji babaramboɓe jolfuɗe fof no goori min ɓen hay ɗum mbatte ko ɗum ɗumam bire départ min mbayi tur ko won nden so allah min jardani haalis sa e teddugal woni hakkude amen minen ni wonnoɓe lesi wonnoɓe jiiɗade ko ɗen ɓalluɓe lay corude ko ɗum won so min garan min juure haalis ha hew min dokkat min cohlani min maaro gati lowa guitar ma heewa haalis juppanani ɗum waɗi ɓe ndeweyaɓe nden so allah wona haalis o min ƴeewo min ƴeewo tan ko leñol ngol foti ummade ene foti wonde ɗo dari ko ɗum min mbanno hen min mbaɗani hakkillaji men haalis walla tawi goto ɗum ligol ngol yo ummo yo yaaru yeeso ndi woni ha woni no ɓen noon hankadi yidde men haalis naati hen kono hankadi so tawi c'est trop tard e so min mbanno won pe jinnode haalis maala wadde ko min jiɗi firtude ɗuma min firtano ko heewi woy ko heewi o par ce que binowo kam dañi fof hande fotode 100 000 ma 50 000 nden on jamanu année 105 106 ɗum ko hunde boyni no feewi kono on sa min gala min hakkillaji so allah min dane min mbiya tan wala ko ɓeɗo defol sukaɓe nalankoɓe ɓe min ñamto mbaɗa ñamtinae men min daye beddañe ɓe taari men kaare men ko min kala ɓen nden ka encadre ma waɗi ɓawde wallude min hen mbawa firtude voilà so minen ni mbiɗa ɓurno wurtuɗon hen ko daranade e leñol ngol daranade ɗemgal ngal onon on ɓooyi hen gila law mbiɗa so tawi wonno ne wayanno tawanno hannde oɗon mbawno dañde hen hunde foof beele tuggude ko mbaɗɗon nalankagal ngal caggal ko yidde nannuno ene hen ko yidde e daranade e ɗemgal pular beele ɗemgal pular rutti on ko ligganno ɗum ko beele wonko nalankagal ngal walla ko gonɗon hen ko wonko ɗum jibinani on ko ganduɗa hande ɗo ɗo yarate on gustima hen saabu sababude duuɓi eywa sababude hankkadi neɗɗo won kadi tolno won goɗɗum ko talata ko wona nalankagal beele wonko dañƴone ko ganduɗa ɗum ɗo ene holla on tigui rigui nalankagal rendo fulɓe de ko ɗum ɗo jibinani on ko memoto ko yiyoto eɗen mbi Oumar ɓuri fof koye jamanu ɓuri fof kadi koye tamoji eyyi nden temps minen koko mbimami ko min jeyanako ɗemgal yo ummo kadi wonko min dañi hen min dañi hen million ngaji ɗe min dañani hen auto ji min dañani hen kono min dañi hen teddugal koye teddugal ngal min dañi hen ngal hande o goto emen fof hande ɗo dari sa ari koye service aji on ko ƴeewata a yiyat wo ummi tan an hande gona bureau ma coyleɗami tan jalta mais Abdoulaye ko mbatta ko ƴeewata ko naggam ƴeewani andi ɗum kadi ko min dañi hen d' accord noon min dañani hen gartam tigui rigui eyyi min dañani hen gartam no fewi kono noon min dañi hen yimɓe min dañi hen sehilaɓe min dañi hen foof inchallah kono kam ɗemgal ngal kam so Allah no ponno darnade min ni ene manque no manque noon no fewi mais noon mbanno hen katantagal amin tan min naati hen kono noon kam min dañani hen poti dañde ko dañi hen teddugal ngal hande o ha hande ɗo jarten ɗo yande ay ko mbiɗa ko heɓen jaaha mo heɓa découragé ɓe hen jalta ɓe hen goppa ɓe hen paye goɗɗum ene wayno hande mboɗo wawi wiide hande o ɓaade koye mawɓe nden génération min tan heddi hen min dane vraiment jagguinimi hen tan ko ɗemgal ngal jagguinimi hen ha hande ko leñol ngol wona ni mboɗo dañi hen hunde hande o ko dañatmi hen ko ala no wayi kono noon ko yiddam guila e adana wonnoon nde ha hande ne hedde hen kadi hande yimɓeɓe kadi ne mbatte hen haqqille sinno hande ɗo noddama fo yimɓe mbiyata oɗo hen foti hankadi jooɗade tampi woɗɗum mbiyetemi noon kono noon min jiyimi ko ɗemgal ngal min mbo sikki onon so yimɓe so neɗɗo wi on poti jooɗade on mawni mataw yiyani ɗo Samba Diabare Samba en mataw ɓe kam ɓuura mawnude somi juumani kono enen mondo pular ko ɓuuri ko hewde eɗen keewi bis kadi noon ko diddeten ko puuseten mbiyen jeeyaka e men ko et pourtant so ɗum yalti en jaati kadi gabbuɗen ɗum manan banggueji goɗɗi voilà ɗo ɗo yarate hande so ɓi Abdoulaye Samba si yinno wonde nalanke beele aɗa jaɓa pourquoi parce que pourquoi mboɗa andi sande comme ko mbiɗa ko sande nalankagal c'est possible mais hande o ko wonde nalanke wona hunde weeɓe surtout mbiyaɗa wona nalanke hande taw kadi sa sukaɓe men joni tampi ya mayndaro joni e namdal taw sukaɓe ɓe sukaɓe men hande joni tampi ko goho ɓe mbiyata ɓe naala e nalankagal ɓe ƴewata holɗo poti hen rewde holɗo poti hen yaade ɗum waɗi ko caɗele mawɗe goni hen eyi caɗele mawɗe goni hen affaire nalankagal min kam sinno ko sagam so wona so ɓiya midde hertade so ɓiya miɗi mi hertade ɗum kono mi wurtade ɓe waɗo nalankagal tegi ma jeerti ɗum eyi tegi mami jeerti ɗum ɓe andi ko mbi anana fuɗɗima ɗum haalde wiye enen ma ɗo ko en ɓiyata ɓe juuɗi ma naga e pota nadde won gueɗe min ha hande waɗi temps so min jeeyi ɓuura men guila men rewɓe mbiyata onon kam hande on tuubani comme
min gona e rewi o yana onon ɓuri jahata ɗon ngam yawde min ɗum ɗon ayɗa ha hannde min président guidawo rew ɗum woni nanakaga no musidma kay ɗon mi nani nane mbiɗa so tawi on mbaɗi spectacle yimɓe ngara ha heewa kadi calendrier moon waɗatno charge kala samedi walla dimanche oɗon jogui spectacle maɗa mo poɗɗon wadde ngol o kadi heewanno yimɓe eywa kono hannde wona ɓoodi hay ko woodi hannde saabu hannde teskama ɗiɗo duuɓi bayliɗi wadde programme monde pulaar way kono wartade sabu sa waɗi tan sa renaki a yitat holko woni différence o ko wonnoɓe natti wodde walla exactement ko on ɗum yimɓe fof hannde goyata ko programme pulaar ko yaari banque neɗɗo wawa wadde ha haaju mum ɗum to hen koni probléme o Abdoulaye probléme o ko wadde pulaar yasiri caggal pulaar hannde Oumar yasiri caggal haydara heddaki hen nden jortuno mbimami ko samedi fof no waɗi programme lewru fof no waɗi programme ma joni ko julde ha julde walla ko wayno e ɗum noon nawani pulaar o yeeso waɗi ɗum noon ko hankkadi comme ko mbiɗen ko changement o waɗi te kadi min ɓeɗi musdimi hen foof eɓe mbiyamaɗo e mawni yimɓe yo jaa kadi jagga wirduji ma naada e jamaji tawa so wonde leƴƴi goɗɗi mbaɗi kamɓe kewat toon surtout ça kamɓe kewat toon kamɓe dokkir toon haalisaji ɓaɓɓe pour noon fof ɗiɗi pour no waɗi kamɓe ɓe garta sa mbiyaɓe ɗumen hankadi a ɗum jaggi wirdo kadi ɗumni kadi yallah yaafo mais affaire dino kadi ɓen tambinde narankoɓe te goo par ce que hannde ana andi ɓuuri fof tan nan ɗon somin gari hannde ɓuuri fof ɗon ganda on ɓuura fijata hen ko diine woni ɗo min mbi noon hawni men nden Oumar nden sipirloji gonno lambaji goodi troubaji ne jaaha mais toɓo ilam fof no woodi mais gila hankkadi ɗum ɗon fof hatta wara fof wiye ko diine Allah ne jaggi toɓo muɗum par ce que moni fof wonko Allah rokki ɗum sernaɓe jii koye sernaɓe nanakaga won nanakaga ɓoyten jalta paya jama gona saldu jama ma Allah gona ko way noon ɗum en jii ɗum ɗon eko mbiyata ko ñande fof sañino ɓoggol donc ɗum ɗon no haade ɓe jiɗi ittude hannde so ɓe itti ɗum no hannde ala ko wonti ɗon haydara hannde o nden Oumar samedi so wenino avant premier samba camen yalla yurmo wiya fof Demba Tall wallahi mon fof heppo samedi yono jaa keɗoɗa radio maɗa holno programme waɗata hono foti lambaji gonɗo ɓuuri lambaji sappo no gonnoɗo e lamba fof heewata te ɗo garɗa fof ma yimɓe ne keewi ɗon te hatta ko turu gonɗi ɗon no waɗa programme hadde ɗum ɗon fof Oumar natti yimɓe noon ko kamɓe dosti so Allah nalankoɓe hande nanɗode nalankoɓe nanɗo yama mawɓe kam mawni kono sukaɓeɓe nanɗo kono sukaɓeɓe donkino jaari sa waɗi programme tan sa renaki ko perte mawɗe dañata hen donc jamano o kan deɓi changeude seeɗa yimɓe kadi change kono leñol ngol kam yeeyi ɗum voilà Abdoulaye Samba Sy sen duttima caggal seeɗa caggal ko nalanke ɓooyɗo beele caggal hannde tolna koye jamanu tolnanoma e jamanu wadde kasetaji tolna e jamanu wadde CD ji tolna hannde eywa beele ɗo yarate aɗa wawritani min caggal seeɗa yimɓe ganda Abdoulaye Samba Sy won bandaji ɗi waɗi walla wonɗi wadda eywa walla ko nalanke tan ko nalanke ko jimowo tan ni e jondeli e kirɗeli kono natani studio wadde gueɗeji ɗi ganduɗa janggo jaam ne wawi jibinani ɗum gartam eyi Oumar min ko sikki mi waɗe studio ji mi waɗi bandaji e kala jaaɗo banda tek ma taw toon bandaji am nan toon ha keewi bandaji am mi waɗi kadi kastaji vidéo ha keewi wayno théâtre ne ko wayno ɗum mi waɗi ɗum ha heewi tiwa e jiida e kadi ganduɗa hande o kala mbimi ko jaaɗo banda tek e ma taw toon morceau jam te morceau ji fof la plupart min Oumar jimɗam sa ƴeewi jimɗam heewani hen mboɗo wi Oumar ko dananma Allah kaari ko jontaɗo heewani sa yi bante jimɗam fof ko suwa waliyaɓe ɓe jimani sernaɓe e waɗɓe hunde dal waɗɓe hunde leñol ngol ko ɓen jimani eyyi ɗum waɗi sa ƴeewi jimɗam kewi sa ƴeewi ko ɗum woni hen eyyi kono noon bon jamano o tan yahata kono kam ala fof ɗo min mbaɗani sallah min mbaɗi ko heewi min mbaɗi ɗum to banggue nalankagal to ko théâtre o ko hen jeeya saabu min mboɗo tesko gadimi yebde théâtre ni taw ko spectacle koye moɗon taw ɗon gari woɗon wiya hamadi hunari eyyi ɗum ko hunde e ɓoyde kadi caggal mum oɗon mbaɗa bandaji ɓurɗo jolde nde eyyi mbele to banggue théâtre o ne yeehi ha seɓori to banggue nalankagal to walla ala eyyi min kam to wiyan to bangam min Oumar min gueɗe fof pour min ne yeehi ɗon to nalankagal to vraiment ne yeehi ɗon to ɓangi kastaji kadi ne yeehi ɗon eyyi ɗum ɗon noon kadi mboɗo yetta hen kadi yimɓe fulɓe eyyi kala andi hunde kala ko mbaɗɗa jiiɗo fof ne mantuma hen ma ne yettuma hen tata wonde ko mbaɗɗa tawa ko choisir woni fof waɗa choix ko yiɗi
ɗum ko banggue nalankagal to ko mbaɗi to ko jiɗɗon ɓuuri en hewde ko wonko firti ko jimanmi ko so théâtre wone kadi ko noon aɗa fandini mbiɗa ɗo jumi théâtre ɗo jumi on rolude ɗum kadi yiɗi ko no wawi won tawa mbaɗowo casting o kañum ƴewata Allah waɗo o casting foti wadde to tawi moon casting kono so Allah mi meeɗa hen dañde casting mo ganduɗa mboɗo yewore hen comme no hande won mbaɗowo casting goto tan pottani tan ƴettoma maalo yima woni taw noon pourtant théâtre mbatta wona an way noon mais ko casting ma tottuma ɗum ɗon donc min Allah dañi ɗum ko mo tawi ko joni to banggue théâtre o yimɓe heewɓe ene mbiya hannde théâtre mawɗo pulaar en yaani caggal kadi ɓe mbaɗa won vidéo ji ɗi ngannduɗaa vidéo ji jaaduɗo e jamanu eywa geɗe meɗen fof en ɗawtama aduna o tolliɗo est ce que cikkuɗa kadi hen banggue wona ɗum hade théâtre mawɗo pulaar yarama yeeso eyyi ɗum ne jeeya hen goto hande ko série ji goɗi série ji goɗi hande pourtant min mbawi wadde série ji e waɗoɓe toon série ɓe ko ɓen tan wonɓe ganduɗa hande ko mawɓe ko mamen no mbaɗa série ji hande no juri kono enen probléme men ko eɗen gonde caɗele tan par ce que hande neɗɗo fuɗɗani surtout kono fof so ɗum moɗo hen hande jogo responsable koto jaggalno ɓe toɓɓe men galleji moƴƴi ko juri toɓɓe men financement no juri mais eɗen ngala ɗum ɗum woni caɗele meɗen en ngala so ari hande jogui men kalis hen walla mbaɗi wadde série min wadde série comme mbaɓɓinini ɗimin joguiɗi hande ɗimin manno aɗani hande fof mbawi wontude série kono noon min ngala ballal tawi gongaade min ngala hande min ngala ɗum ɗon kono so ɗum min dañi ɗum ɗon min mbawi tan waɗande waɗa men série te kadi won kadi série kadi wonko namdi enen ko jini men namde maalo ko coutume men enen haalpulaar en namdaki par ce que ko jeeɗo ɗo e série ji ko min susaɗum juuɗe bo hono am kadi mbaɗa ɗum susaɗum juuɗe eyyi ɗum woni noon kadi ɗi waɗi caɗele seeɗa bon sikki bandiraɓe paami kono men ko Abdoulaye Samba Sy émission mon biteɗo renku taw koye e Warango TV voilà Abdoulaye hande soko tawi a waɗatno comparé e nalankagal rendo fulɓe hanki e nalankagal hande ngal saabu ko hande média ɓuuri hewde eywa ko kewmi wiide ko tan soko tawi yimɓe liirdi hande e lewru goto yo ƴeewe saabu nden média ala kono yimɓe kewa so lourdi ene wawi famodirede kono hande kala ɗo nangue walla ɗo lewru yiya wonta 30 secondes aduna Allah o fof ne wawi tindude donc so yimɓe lourdi won hen mo jaɓani mana haalde gonga eywa hande sa ƴeewi nalankagal rendo fulɓe média on wayi hewdini foof tagani nalankagal rendo fulɓe e wadde avancé o hano fotini wadde avancé yimɓe hewɓe e nalankoɓe ene ñiiga rendo ngo ene mbiya rendo ngo woni ko wallani kono rendo ngo kadi ene wiya ɗo ɓe dippanno ko ɗon tan ɓe dippata kamɓene ɓe mbaɗani ko poti wadde ko so tawi a waɗatno analyse nalankagal hanki ngal e ngal hande ngal cikkuɗa hol hen ɓe ndewani lawol mumen mbaɗi ko poti wadde ko ha jettiɗo pour ɗo yettade eyyi ɗon man fel sukaɓe man fel renno ngo kono man fel kadi sukaɓe hoɗo peldata sukaɓe peldani sukaɓe ko Oumar ɓe jaɓani janggude ɓe jaɓani tarbinade ɓe jaɓani kadi rewde ɗo poti rewde ɗo saabu nalankagal waɗi ko lawol hande o tan jamanu mo gonɗen o nden no min belno fof min mbaɗa nden ko welma fof mbaɗa e nalankagal jimɗi belɗa fof jima mais hande ɗum natti hande o sa waɗani ko yimɓe jiyat tan ɓe goppuma ɗon kadi sa wi kadi min mi waɗi morcire goto tan mi wakko guitare am ɗo garmi fof mi ara inde mi ara ɗo mi noddaka mi ara ɗo da nennaka jaaha ɗum ko wadde ñakkinde hoore mum fayida ko ɗum woni probléme sukaɓe hande ɓe eyyi par ce que minen nden ala kala ɗo min gari komin noddaɓe hay goyta min jaaran hande ke waɗi lenggi mbaɗi ga hay lenggi min jatama minen kay programme waɗa tan maalo mbaɗa min invité min mo min gara min garanma hande noon sukaɓe ne gonde ɗen caɗele hande moni foof hagadi hayso ardiniɓe ligguey o ardinani donc ɗum woni probléme hande sukaɓe min heddiɓene kadi ko bon nden ɗum wat pellene kewno nden pellene kewno groupe laafaji pellede zalmadi groupe sotiba enen mbayno tan no leydi tu vois hande noon ko inɗe goodi kono pelle ɗe ngala fedde waɗande hande fof nden fedde no jooɗo duuɓi tati duuɓi nayyi hono fedde hande jotto duuɓi tati duuɓi nayyi hitande wotere commission wadde probléme ɗum kadi renndo ngo kadi ɗon ne waɗi ɗon fayi mais sukaɓe ɓeɗe kadi jaɓani kadi gollude jaɓani liggade ɗum ñande fof mi haalatuɓe ɗum ɗum ɗon namdi ko tampere tigui rigui namdi ko jogoɗon pellital pour mbawno wadde réussir mais hande ano mbaɗa kastel gotel tan mbiya hankkadi an a woni vedette aɗa yaɗa wakkiya guitare ma ɗum jiiɗa fof jeeɗa ɗon puisque bammal hande ko dañi ko o liggi ɗum taw en ta bammal nde aɗa amen nde hay somo anda wona no feewi kono ko comisi andede ko bammal ala fof ne jeyata ha potta e mum terinta hay nde woni amen nde bammal nden sono yima ma walle pour yalta yima sabu lay jogaɗe gacce ɗum hande iwi
hokkimo ɗum ko noon kadi ko teddungal makko e rendemo hoore makko e toujours omo ɓeydo yaarude yeeso ha hande Allah rokkimo ko rokkimo ko sukaɓeɓe noon kadi probléme o sukaɓeɓe kadi garɗo foof sabu minen nden moni fof ko dande mum jogui moni fof ko bar muɗum jogui altine joob si yimɓe ganduɗa ko altine joob acca si yimɓe ganduɗa ko acca fadalay sa si yimɓe ganduɗa ko fadalay sa mais hande o kamɓe fof ɓe ƴetti ko bammal mais kala jimɗi wiyenda ko weldani nande ko nande bammal ɗum wona bammal tan ballata ɗum ɗum kalami sukaɓeɓe jamma e ñalaw bammal ferbolol muɗum haala rokkimo ɗum onon e préboli moɗon ƴewon voix ji moɗon jimɗo fof kono hande sa woni boowal sukaɓe temedere ɗo to jimi cikkata ko bammal yimata kam fof ko voix goto ɓe jogon musique goto ɓe jogui dande wotere ɓe jogui ɗum noon ɗum haadi ɓe yaade kamɓe sukaɓeɓe Abdoulaye Samba Sy no mbaɗa ɓoyde e nalankagal ni beele parfois a yahata soirée walla jaaha événement e lawol aɗa arta jaranma ni hankkadi hay oppude walla ni joɗɗa galle ma wooda ko miijiɗa e guila puɗɗiɗa e nalankagal guila puɗɗiɗa e darnade e rendo fulɓe ha ɗo yarate jaaha ha mbaɗa découragé mbiya vraiment min ɗum ɗo hankkadi hay hunde ala ko jadi est ce que parfois ɗum arata e maɗa mbaɗa découragé walla e mal ɗum naaraya tawi tan ko gonga nayaram ham yimɓe fof par ce que kamɓe vraiment mi ƴewtali ko fof ɗumin tan heddi henoma mais toujours dal mboɗo jaggi kadi affaire guerniyagal e pulamu gueɗe fof ne mbaɗa yaa par ce que min omar jogui noon ko matériel complet jogui noon ko guitare jogui noon ko ampli kala ko jogui darna galle ma taw ɗon mais mi fin suba goto dokkirmi fof sabu Allah waɗi décourage ɗi nan kadi dal vraiment kadi kam yomi jootan pourquoi décourage décourage o ko Oumar andi kadi wonɗa toon ɗo kadi goo guilay sukaɓe taniraɓe hay taniraɓe mbatti haalde mama kan ma mbeɗa woppude narankagal ngara joɗɗa won hay rewɓon ɓe ganduɗa ko ɓeydi rokkumi wade wawde arono jeeya hen jiiɗa ko jogui rewɓe ɓe ganduɗa wonen natti wondude kono jiiɗano affaire narankagal te pourtant min ɓesni jiiɗaɗo min tan ko nalankagal mais ko min tan fortunomoɗo jaggi hen donc mi yii hen gueɗe kewɗe haaɗi kono somi yiyama woppa tan kadi goho somi heeɗima haalaji yimɓe tan kadi kadi weɗi waddude émission on ɗam mbima min mboɗo heddiri temps goto pour woppude nalankagal jimolom pati min mboɗo jiman ko saydi noon so wimi saydi mboɗum haalditi kadi ɗon woppude nalankagal mais ɗum wonno édition kono ɗum kisa sawi mbiɗi noon Ablaye ana wawa punnala anden henani téléphone aji gari ɗon mbiya ala Ablaye ko punnala gagal donc an tan min keddori e mawɓe hande wonnoɓe ɗo donc ɗum ɗum yawi ɓeydi jaggude kono wona mi yiyata tampo mi yaha kadi yomi jooɗo tawi goon par ce que vraiment mi hande o nalankagal natti rokkude haydara tawi toon no rokkimi teddungal o rokkimi teddungal no rokkimi respect no rokkimi kala ɗo gandi koto rokke teddungal ɗum tan mboɗo waɗa no wiytenaɗo Abdoulaye Samba Sy beele a jogaki kulhuli janngo sabu so murtima caggal seeɗa wonde mbarnomi émission caggal nde oɗo natti wodde kolosal woodi damne ɗe jiimi fonnode dareede yimɓe men mbiyana wiyeteɓe ko autorité ji wiyeteɓe ko mawɓe mbiyeɗe kamɓe ko joom konnguɗi en ɓe Allah luɓiri laamu ɓe Allah luɓiri ngaluuji ɓe Allah luɓirde kala kala so haali ene nane so mbaɗi ene yiye wasde mumen darade zone te en jii kolosal eɗen mbawi wiide omo jeeya ɓe ngannduɗa Sénégal ene hutoro guitare makko hay sinno ko événement mo ngannduɗa ko événement national ɓulo makko guitare ko neutre ene heewi fawede ala télé fawe ala radio aɗa faami yow yalti aduna hay goɗɗo yaha toon ko biyeteɗo maɗa ko autorité mawɗo arɗo toon fof tan ko sehilaɓe e bandiraɓe ɓurɓe ɓallade ko ɓoyade ko en jii ɗum e Mamma Gueye eywa e nanan koɓe woɗɓe ɓo wonɓe ngannduɗa an hoorema a yii ɗumen ko ɗo gonno natti wodde ɗo henna kono hay damɓe wotere ɗe ɓe ngannduɗa ko wiyetede ko yontaɓe leñol walla ko wawɓe leñol walla ko ɓe Allah udditi ɓe Allah rokki won gueɗe daraki ɗum est ce que parfois soko tawi a miijima gueɗe baɗe noon a miijima annene ñande yontande arte ma nattude wodde ɗo saabu enen foof kadi yahoɓe moni kala fadi ko ñalaw muɗum sa miijima nde garɗa jiiɗa oɗo de ko minen ndendi maccal minen ndendi yonta nde rutti ko ni caggal mum wayi parfois sa miijima ɗum annene holko hakkille ma rokkatma hakkillam no rokkatmi gueɗe kewɗe Oumar hakkillam no rokkatmi kala mo teddinani mboɗo wuuri mi yaafaki so addi kam teddungal somi yeehi mi yaafaki wadde teddungal Ablaye Samba ko ni wano enen tingen ñamɓeɗi waɗande wadde programme goto ɓe mbaɗi mi invité mi yimar mo teddinirteɗo hunde ɓe gawanimi lefol teddungal ɓe mbaɗnimi mbima e ngol ɗo lefol ɓurnimi woni foof par ce que déjà ko mboɗo wuuri on mbaɗni kam ɗum ɗo hen donc ko ɗum woni ko mbimi heddi ko noon
ay ndeysaan comme mi taƴanima Doudou Ndiaye Coumba Rose kono meeɗi wiide noon wi ko so yo waɗano guila ne wuuri so waɗaka guila ne wuuri so may hay hunde woto waɗane kono hannde ɓe guindirimo grand théâtre mais est ce que no jojji jojjani min pour min jojjani wonno fonno waɗi ɗum guila wuuri est ce que yen hankkadi haw mawni o yehin hankkadi haw sellani ha e fof woni hen ɗum gasata e men enen surtout enen nalankoɓe surtout nalankoɓe haalpulaɓe nalankoɓe gueɗe no woodi ay hannde o kala hen nattuɗo dillude nattuɗo haalde radio natti yiyeede a yejjitama ah bon wallahi won mayɓe ɗo hen woɗo hen suka onono kadi mi jiti mara guisi miñumum modèle o boy guisi boy samba guisi min hecci wawi tinimo sankima par ce que sa natti dillude no théâtre tan ɓe jejjitima kamɓe ɗum ko défaut meɗen nden kolonde adama si sanki ndeysan o ari o woyi ndeysan wallahi o ara o woyi o jooɗe sara farti o wona e woyde o wi kanko ko ɓeydi waddemo esprit guitare fof adama sine jeeya hen ko ɓeydi kadi susdemo guitare adama sine jeeya mbaddi émission haali ɗum hen voilà par ce que adama si o susnum nalanko fof lasi nana heeɗi émission ɓe keeɗi émission yalti adama si goto wakkili darade wakko guitare dara e hakkude ndingra heddi ɓe koye nder couluse gonanno no joue guitare mamadou falen ɓe bocar wonen heddiɓe heddiɓe fof koye nder couluse gonanno ma allah gona e sara couluse enen jeeɓamoɓe kanko wakki guitare makko dara e hakkude ndinral nen koye fadal aissata min mbadda fadal aissata anno sam wone nangue hoore makko yimɓe fof goni e fof goni gul wiya joni hankkadi ko jinnande fouta arata nde wiyama ko jinnande fouta wiyama leso sa tawi wonti lasɗi wiyama ko lasɗi arata joni yimɓe fof goni ummoɗe ɗon minen ko fulɓe min jiiɗi o jaggi laaƴie omo harto laaƴie ha yimɓe keeɗi gandi ko laaƴie tan lamba ka jippi ɗon programme o fusi ha hande min gamani tiwa ko tellital ɗum waɗi golo kañumne jaggi hen waɗi ko kolo hande awa jotta ko ñalawma ma nanani guitare makko ɗo kanko nde wondi ko yiɗɗum kadi o woni kadi kaara sira o woni kadi moƴƴo kolo ko labɗo reedu kolo wona ha sidi kala nalanke mbo yaade programme ko dañen fof peccata nafa yakkude sowona an wiyamo an ɓuuri liggade daaɗo mama gayo ma en gar hen kono ha naali hen fof mami haale o tawat ɗum e grand place wallahi kanko haali ɗum kanko kolo toɓo andi no woodi o tawatmo e grand place waɗa damiyima allah ko wayno cokki hen wiya mban ummo jehen yoro paaɗi won wurtima o jolno mbo yoto makko ɓe jeehay rimɓe mabɓe o yahay sehilaɓe mabɓe comme dañi fof wiyama da nawtu galle ma ni kolo waddatno e mamma gay ɗum heddi kala anduɓe ɗum no gandi ɗum heddi ko kadi pour affaire koreji men ɓe ballani tawi gonga ɓe ballani hay goto par ce que kolo tampiɗo no feewi kolo yaade ha koyngal mum no taƴe donc tampama kono fonnoɓe nadde hen ɓe natani hen anayi par ce que nde koyngal taƴa nde o wi ko beele koyngal taƴama mbiya ha ɓe bonni effectivement ɓe bonni kolo mi yiyani hono o rewatno ho wawa wurde par ce que neɗɗo wonɗat tolno wonko allah rokkanma jaaha tan ɓuuri wiitade hedto e aduna o yaade noon welani kono enen fof ken jeehoɓe mamma gayne kadi sen e gaare mamma gayne kañum ne ñawi ko juuti o ñawi ko juuti hen saji omo yahatno voyage taw o sellani taw koye voyage ɓe ganduɗa sa fof koko nawaɗo nokku donc ɗum ɗon fof wonko fonno safrede fodde duuɓi tan ɗo wolli e on ñaw ɗum fonno wallede sarde ñande hen ko ari ɗon ko Oumar ko ari ɗon ko ñande hen directeur uji gaari ministére uji gaari e cikkaɗa ko mamma gay ɗumen ko bamma ladde ɗumen fonnoɓe arde ɗon garani ɗon so tawi en kala gon d' accord mais kadi koye arɓe mbimami fecceten ko bamma sabu bamma ladde ɗumen par ce que neɗɗo gonɗo hôpital tampi ha sellaji tawi ko nden waɗante moƴƴere gara ƴewano entiri ƴewano docteur eɓe ƴeewa ɗum tawa kadi so tawa gayni on kay so ma yan kadi ala ko yiɗi ɗon haydara donc eɗen gonde eɗen caɗele jolfo kala hen ñawɗo henna wallete nawe caggal leydi enen ko tawi en mbatta ɗum nalankoɓe heeɓe mayiɗo henna kono wonno mbayɗa tan comme no bolti en ni hay radio ji kaltaki no moƴƴi à part ko kalta hen à part ko mbatta hen ko an aɗa waɗa hen fodde ma wala a guite ma ɗe tawi mi haala ko aɗa waɗa hen ko poɗɗa wadde ko kala artiste aɗa hokki ɗum gueɗal mum wasta noon ɓurɗa yidde kono mbiyan ɗum hakkude Samba Thiam e Bamalde Samba Thiam kala artiste pullo fonno ɗum kono Bamal ɓuuri wadde e ɓerde makko donc andene kono noon tan mbiyanma min kam mi anda holo mbaɗɗa e ɓerde ma kono ande ko wasta kam mo ganduɗa o waɗa horsini ɗum donc eɗen manqui tan voilà walla banggueji fof no manqui tawi bon
joni wasiyo so tawi aɗa jogui konngol ngol ganduɗa parɗa ɗum koye ɓeɓe ganduɗa kañumen goni mana ɓiɓɓe leñol ngol taw kadi ko naalankoɓe onon naalankoɓe hoɗoɓe yimoɓe amoɓe e waɗoɓe e mogoji eko way noon joni hol darde nde poɗɗon darade pelle kewɗe kam cosama kono wattinta ko yaade hol darde nde poɗɗon darade ha janggo so goto e moɗon mawni beele ene wawi wurde e naalankagal muɗum e ñanden wonno mbaɗami invité nokku goto ɓe namdi enen ne ko tahi enen minen naalankoɓeɓe min potani wadde ko wayno kees ni taw so goto emen ñawi hande walɓe wallude min tawa minen mbaytide min cafride jomum ɗum ɗonne kadi mi wonko kalmi hen mbimi hande o kala ko jiiɗa wonmo Allah rokki mbawɗa ɗum darnude wonmo Allah rokki tan on ɗon so noddi tan yimɓe fof ngara te mi haal inde nde carrément mbimi ko bamal wonimo hande so Allah wallimo hande o noddi kala naalanke mo noddi arata kala mo noddi hande ara so ari o wiye joni noon ko ni mbaɗen kees sen mbaɗi kees min mbaɗa wawi ƴettude 1 million 2 million mi sakkira kees kono heddiɓe lewru fof mbaɗe naggam mi haal ɗum ñanden te ɗum ha hande na wona e haqqillam hetto ko hono keɓɗan bamal min mbawa yewtidde e muɗum est ce que mbaɗi marché muɗum démarche muɗum yaade to makko beele ɗon kalon ɗum mbaɗon feere mbaɗon kees saabu ene heewi e naalankoɓe ɓe ganduɗa soko tawi ñawi ene lepto walla ni hay kodki munen location ngaji wonmo ganduɗa hande waɗata ko ñalla ɗo hoɗa ɗo hande hoɗa ɗo janggo hoɗa ɗo ɓawa janggo taw ko probléme location ɗum fof taw eɗen mbawi reglude ɗum mana e nder koye moɗon est ce que on jeehi mbaɗon feere gaddunomo on projet pour jewton hen e siko min cuwa addane mo on projet voilà d'accord ñande tan woni haqqillam kadi wonde kadi ganduɗa jibisal korko rowane wonno wona ki kaɗo ne jawtu ko korko rowande jibisal noddi naalankoɓe fof yoɗen jiiɗi mbannen bamal teddugal min mbandimi teddugal e kumtare min nawanima o welti hen no feewi o haali ɗon haala kewko o wi mboɗo jiiɗi sa fof eɗen mbaɗa ni mi yaani yon mbannan min bamal tan mais hande kala naalanke mawɗo gonɗo mbanne ɗum ɗum so korko ari nawnono janggo nawnono mbaɗon ɗum ko heddi ko ndenden kadi gonen goto pourquoi pas Abdoulaye Samba Sy ko naalanke mawɗo heccanki tan kalmi ɗum antenne mbimi mondo pular hande heddora ɗo ko Abdoulaye Samba Sy ko wiyete ko bandira fof ne keeɗi dimanche mbimi hande Abdoulaye Samba Sy tan yimɓe keddora ɗo henna naalanke mo ganduɗa ene foti wawde waɗanede so hay sinno yimɓe mbawa wiide hamin jogoma hirade ma e bottare ma ene foti wawde waɗanede kam ko ɗum ɗo guila e gurdam mum ene anda ɗum ɗo de ko bannimi ɗum bamay ko ɗum gonga eyyi no ko gonga so wayi wonde kadi min jeytuɗon kadi min e kaya si en anda e hol goɗɗo min bamal min gal wonma mbitimi tambi nana kagal ɗum kadi vraiment ko mbaɗi noon min ganduɗa ko programme mawɗo ɗum kadi mi yafno bandiraɓe kadi mi jooɗo on kadi bamal e ɗum heddi tan koye moɗon kala ne mbaɗɗon ɗum ɗon min wawi tarade sade ɓinne noon kayafono tuɓe kayan toppitaki ɗum ɓinnen ɗum ɗum yalata altaka mais min e somi dañi ɗum ala ko koɗɗon tan vraiment hande o ko mbiyan ko tan ɗalde kam mami yaha ɗo henne yimɓe mbaɗa go hen Abdoulaye Samba Sy ko ni wano ko moƴƴo wonno ko nangamma Facebook mama whatsapp ɗum kam ala hen forojam fof mbaɗe le Allah way ndenta forojam ɗe fof majji kadi fof nen mbasi yeere comme ça mbasi yeere ko gacima pofta quoi maɗa tampo won caɗele alhamdulillahi ɗum wondani e caɗele kono neɗɗo fof won ko sohli hande o somi dañi hande waɗnede vraiment programme mawɗo wiyete Abdoulaye Samba jeeyi oɗo programme mboɗo wawi ɗon mbiɗen kadi bandiraɓe Allah jarama on jarama Allah vraiment ko affaire ça mais est ce que hol ƴettowo ɗum hol ƴettowo on sage hol ƴettowo won idée ɗum woni probléme men ƴettoɓe idée ji ɗi woni caɗele men Abdoulaye émission men ari haɗo haɗanno wasiyo e dendagal bandiraɓe fulɓe bandiraɓe naalankoɓe kadi e yiyande ma e Warango TV eyyi ko addi foof Allah jarama on jarama kala mo yettani sababu wawi yettude Allah abou oye min gandiri ko ɓooyi no fewi min mbaddi ligguey baɗɗo fayida ne kadi ko neɗɗo dimo woni ɗo moƴƴo woni ɗo hen no umar kono koɓɓilnajo koɓɓilnajo eyyi koɓɓil min ala fof min jeeyi koɓɓil mbatton programme so yamne rew ɓen komi koɓɓilnajo quoi e kadi hunde fof ko ala sababu moƴƴani sababu hande o arde miɗo henno ko an kadi umar an serta yiddemo gam woni hen sa yiɗen pulɓodira kono kadi sehlaɓe eyyi donc ko ligguey yo pulɓodir tan kono ɓerɗe gotum kadi mbaɗandi ko mbatta e rendu fulɓe ko ene memo ene yiyo ɗum moom min mboɗo wawi settanadema ɗum kadi min ko kala ko mboɗo haala kaldami ko saabu Allah saabu manan kala ko kulɗa walla kala ko dentiɗa ko wona kade Allah walla kala kulɗa ko wona Allah kada funta hoorema min kala kaldami e neɗɗo taw ko ɗum woni ko ɓoode am kadi mboɗo andi aɗa dari darde tinde rendu fulɓe minne ko noon minne Oumar kala kalanmami wallahi ko ɗum woni am min kala ko mbimami so wima tan ɗum ɗo mi jaaɓi ɗum andu mi jaaɓi somi salima tan mi salima par ce que ɗum woni toujours mi waɗa trompe
parce que ƴettat ko woni am koye waɗa e goɗɗo taw ɗum ala e muɗum toujours mbo heewi jam feede ɗen ɗon gueɗe donc anne ko noon mbaɗa yallah walluma yallah tinnuma kadi ɗum ɗo henna ko hunde wadde fayida par ce que hande ɗum ɗo henna fof jeeya koye gartam pulagu gartam sinno hande mbo enna abou sinno sago mo hande ala mbo ligganta sowona ɓiɗɗo pullo oui surtout ça non ɗum mboɗo andi ɗum ala mbo ligganta sowona ɓiɗɗo pullo kadi ɓeɗo ko woni ɗo fof so tawi ɗo guila technicien ji ha e fof ko saabu makko donc yallah joni sababu amin ya rabbi yallah newnan mo kadi mo ganduɗa ko mo wondira e liggotoɓe makko ha onon fof jaggodiron onon neɗɗo goto ha ko jiɗɗon ko ha ɗum ɗo henna ɓuuro ɗo henna eɗen jagori inchallah ma ɓurɗo ɗum tan woni ɗum ɓe sukaɓe nalaɓe kadi yoɓe tinno ɓe gartat haqqilleji mabɓe ganduɗa ɗum woni koye yaade joni mi wimi haalde ɗum ñanden mbimono sukaɓe son tinnima on mbaɗa réussir joni hewɓe min duwa docteur min ti dañi toon haydara duwa docteur joni hay hat gara tawa ɗo 50 000 walla 100 000 vraiment an ɗum panna lebbi jeegom te joni youtube watti yobde ha ganduɗa ko million ngaji ɓe dañi so hen mbimi minen min ngala on sens mais onon jogui on sens mais tinɗe liggoɗe affaire youtube o e foof ɗum woni mbajinoɓe kamɓe foof allah rokkon fof minen rokkani min ɗum minen nden somin jeeyatno guitare ko kabaluji weelo min jettanno min mbaɗe écriture yimono câble weelo ndeysan min jettan micro min nanne e nder guitare donc hande Allah addi ɗum ɗo hen e sukaɓe tinɗe ononne kadi tinɗe min mboɗomi ɗo hande haade janggo mi anda on sait jamais est ce que wona oɗo woni dernière émission ala non neɗɗo fof nani hen e nani hen ɗum noon donc eɗen ɓe sukaɓe yoɓe tinno anne Oumar Allah jarama a jarama technicien ji jarama Abou jarama noon tan mi yo no wattaqullah kulle Allah fi amanallah hasbunallahu nimal wakil bandiraɓe wonno koɗo men ko Abdoulaye Samba Sy teɗen gandi ko nalanke mawɗo kadi ar ene e muɗum tabarakallah machallah ko weltanade technicien ji men Abou Ba ko noon tigui Fatimata Coulibaly ko noon tigui Djibi Gueye e émission moon biyeteɗo renku taw koye e Warango TV bandiraɓe so waɗi gantiɗe golle he min ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yilno en Abdoulaye Samba Sy mbiɗen ñagonoma Allah balɗe juɗɗe batane moƴƴe gona ɗo ko juuti aɗa duusa sukaɓeɓe weeɓani noon ene muusi saabu ma wiye mana neɗɗo yo woppu ɗum yo waɗ ɗum yo waɗ ɗum yo waɗ ɗum e tawa kadi ko yimɓeɓe diddata ko pop ko yimɓeɓe pusata ko pop ene ƴeewoye ɗum e leƴƴi goɗɗi Abdoulaye Samba Sy min beltanimama Allah junno balɗe ma moƴƴine batane ma min ñaganmama Allah moƴƴere si ha lawol gongol merci beaucoup a jarama si sawan merci yallah wat jaam bye